gonduɗa ni andi aɗa yomi koy aɗa moggini ga tan anda an walli kam en kaɓama nde ɗo ha jali ka luuɓi en yalti ha gila nden tan aɗa yomi aɗa wayni walla ko jaltugol makko ngol nanguma walla holɗum nene jaltugol jali ka haydar mo dani kam nene min mbami kono mo ala min mbami kono jaɓɓuɗo liggey janan ni ko addi bon nene kala ko nani mi bona kala ko jakori yakaram tasa hen e holɗum nene bayde oɗo guili wona téléphone wona vocal wona haydara an wadde jiɗɗa wiide ko gila nden ha hande on nanodirani nandirani han oto wi noon penda nene hande guiƴiraɓam foof ɓenan jaare ɓiɓɓe ɗiɗi ɓenan jaare ɓiɓɓe tato min haydara mi yiyani nene hande hol yitere yimɓeɓe ƴiwrirta kam sona mbiɗemi e galle mbeɗa ñaama mbaɗa yara haydara elle tan jaɓɓude liggey janan nene min holko ala yam min holko manque yam ha kala mo kaldumi tan so yi artata ƴeew bayde oɗo no mbanomi jogade e makko yakaram fof ni tasiri wona appel wona vocal ko joɗɗa ɗo noon woni taw mbiɗo warñi tan mbiyam joɗam ɓuuɓum naata mais yeeso mon ngo no wayni hay quelque chose ko woni tampere tan yeeso mon ngo no jiirmi ni mbiɗa jogino surprise goto mo jiɗma wadde annoncé mais mbiɗa sikki tan a suwa parde pour nande ɗum vas-y haal ko tampere tan de c'est sûr a pari pour nande addu jungom subaɗa ko ɓoyɗa ko fadde guila duuɓi lebbi ha joni Allah addi hande cuɓaɗam komi reedu machallah machallah eyi ko woni ko woni toppiɗa ngel no fewi noon so Allah jaɓi ɓoyi ɗum fadde vraiment ko gonga giɗa arani taw ɗum ɓooyi mais Allah hoddiri hema ari merci beaucoup amin merci beaucoup sakkan ala caɗele min ɓuuri weltade hande Allah ilni ɗum taki hande woodi andene a jarama no fewi quoi Jalika aɗan haala aɗan ñoƴƴo reedu ma ndu marwana woni ko hen koko yi Jalika yakaram tasi Jibril hey
de. Oui. Penda oto wi noon ay julɗo jaɓɗo Allah wonko fotani haalde te haalo pular ne mbiya ko jenngude tan woodi kono ndi deftatake ala kala ko yonti weeɓat nenam ay so wonani bayde wona goɗɗo aɗa wayno poɗɗa waade so wona kanko tan wonata ko goɗɗo kadi kanko kadi tawde wima ko jaaɗomo ara ne wawi o ara te min Penda mi liggi men galle bamma he ko ganduɗa wallahi resete te ko dewgal moƴƴal dañata kadi dañata ko gorko jiɗɗomo mo jiɗɗa mi liggima ɗum ɗo noon anani ɗum hoto haal ɗum nene an elle famani ko kalani ko nene baydi mi yaha ha gowmi ɗum baydi ha andini kam hoore muɗum fini subaka goto tan wiye kam mes no hendu dulendu nene min holko ponmi haalde holko ponmi tan wiide wona appel wona vocal wona haydara hay signe goto baydi tottani kam gurdamam ɗam ɗo holko nafata kam gurdam ñamde e yardu tan nene hoto wi noon Penda hoto wi noon ko mbimami ko wallahi ma wi nenam haali ɗum ɗo a yejjitat ɗum ma yejjit ɗum ha laaɓa hawe cer ko yonti fo weɓata tan ɗum woni ko mbimami ko hoɗo resdemo ma ar ha ɗo kadi min mi liggima ɗum ɗo henne wallahi inchallah añɓe dañata sagoji men de so Allah jaɓi min mbimami ko ya ñaam ya yar ya fij ya jal hoto joga hay probléme goto yeeso ma gon wayni ittu ɗum saabu ɗum wona ko ma a jeeya ɗum te an aɗa andi min ko an yewtatami ɗeɗo balɗe no mbaɗani a yiyano mbami yewede ko ɗum ittimi to ene garmi ha ga ƴewdemi min ko saram tan gonata eɗen jewta sa waɗi ni kay min hoorema tampinta ha ittu ni nene min nde baydinani e juuɗam nde cikkannom ko adunam fof feewi nene pina subaka goto mbasa nande jomum hay passeport am mi fewni joƴƴini cikkannomi hande baydi ko so are a ruttita tan ko koyngal mum koyngalam kono wona yaaden woppami caggal min cikkannomi ma adunam rewɗo feewa aduna ma rewɗo feewa kono hande yaari ni no hendu dulendu haydara Penda yimɓe jaha tan koye hoddiroji kadi neɗɗo wona ko yiɗi ko dañata koko dañi ko tan ɓamata koko mbimami ko tan poɗɗo resdemo ma ar ha ɗo kadi an est ce que a yihiro sañci mum to sa yihino toon joni ma namdo ɓe liggantoɓe mo ɓe ma kalani ho woni dow mum tawarkine gandanimo nene hol ma heɓani téléphone holno jarata sañci mum te minen ñande min daw jarata toon nde min tawani tawi ko masoŋe ɓe dawa hen koko mbimami ko tan Penda mi liggima ɗum ɗo so Allah jaaɓi wallahi ma ɓernde ma ɓuuɓ wona ko min wima noon ma ɓernde ma ɓuuɓ ittuni yeeso ma ngo fij jala kaɓɓitago ha ngo laaɓa no kaɓɓirɗa ngo ni kam fewani garta sara yumma pijon jalon jewton ko ɗum ganduɗon an yumma anani ɗum tan woni ko mbiyatmami nenam ko heddi ko fof kecci merci à toi aussi a jarama no feewi Félicitations. félicitation à toi aussi a weltima weltima no feewi machallah yayam tini non hay goto so atini ɗum taw an tan a hanni Jalika a haalni Penda Penda non pas encore tinan taw ismatin pardon comme cumɗo he mi indima ɗo ere par ce que ala ɗo place t'inquiète haydara mi faami an l' essentiel ya welta tan ko heddi ko kecce
ɓeydi mon an yeeso mo ngo a wonani de ka dañde probléme si ɓe jogii probléme ko holɗum haɗa wawi haalande ko woni mbiɗa haalde bébé o nan probléme om mbiɗa o annda hay probléme om gooto ɗum haydara ala he nanta a ñumonoto kam tan non non d' accord haade parɗa pour haalandemi fof ala caɗele inchallah ɓay kam j' espére que c' est pas grave tan non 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 sûr sûr ha moƴƴi omo jahen nder wadde non woppum jooɗo ɗo seeɗa quoi par ce que ɗo ɓuri wonde à l'aise jahen nder ɓuri huccudirɗe cuuɗi so ɓerɗe koddi goɗɗodirta so tawi noon yimɓe kuccodiri cuuɗi ɓerɗe gondani kabrodirta so tawi ɓerde koddi to mbawɗa wonde fof e woɗɗude e ɓadade ko ɓerɗe mon gondi ɗen jiidat so cuuɗi mon kuccodiri on jotodirani on kaldata on pewjitta on calmodirta ɗum woɗɗodirde ɓuri ɗum komo kodduɗa ɓernde ko on miijoto ma miijoɗa ɗum tina tintinma so wayri yidema ara e ma noon kala mo kodduɗa woɗɗodire mum Assalamu alaikum. Waaleykum salam. Ba. Jelle. Mawɗum kay. Yan mbaɗatinani nouvelle Ok. War neɗɗo ma ko gartuɗo walla? so noon neɗɗo mo artu gulali e luukal nanan ɗo nene ko nouvelle belɗo gaddanmami Yaye amen. gaddami moon bo wawi nouvelle o haade mi haalde ɗum koma jeena kam ha para Ko jiɗɗa fof mi yenima. Haal mboɗo heeɗima. ala nene mbarodi sottaki e nder gaska E joni ko jiɗɗa? 200 000 jiɗmi Ala caɗele haal. nene Layla ko cowiɗo Alhamdulillahi rabbil alamin. Ko mbiɗa ko? eyyi Kon ko min komi malama. Dañde taniraɗo. ɓe jiirumi nduɗo reedu ni ko fune ɓowsari Allah waɗ ɗum. yo arde yonti Ko ɗeɓani arde kam. So ardi ɗiɗi ma yaw hewde. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nani de. Ko ɗum ɗo tan de wonno ko doganno. Mboɗo yana mboɗo fukko nani. Tan yo Jibril ardu goɗɗum. Tardema sa resi tan debbo mo jibinta. Tardema ɓolo ƴettata hen. Nande sino ko oɗo wonno gila atam. Tanno gallo heewi yimɓe. ko kalata ko wona kulol Allah Alhamdulillahi rabbil alamin. jibinde wona e teyade ko Allah rokkata ɓiɗɗo Allah haɗata ɓiɗɗo ma yi immira ɗo yi ha caggal lidene safru taw Allah hokkani ɗum ɓiɗɗo on jaɓrat Allah nani ɗum woni oto kaale ko kalton ko ɓiɗɗo ko Allah rokkata poɗɗon ko ñagade yo Allah yettina dow jam An kam Baba. laaɓi tigi. Leyla waɗa kay. Laaɓi tigi. Ñebe mon cordaka. Hay ɗum ɗo tan a wawa weltanade mo hen. mbiɗa weltinimo sade mi wona mbimi ko yo Allah yetti en Minen de min beltima alhamdulillahi rabbil alamin. Min tan mi daña ɗo tanirague. baba hay anni yo moƴƴo koye ñagade Allah jeeya Nene. nene hanti noon min kam mi parat mbaɗatmi ko kondan mi ƴeewa awluɓam mi ƴeewa joomen sabareji en ganda kam ko inde mawde molanade jogormi wadde ɗo e galle he mi haalanma noon ko limtuɗa ɗo ko fof awluɓe sabareji caggal galle gonata wona ɗo o wona bambarta watte ɗo a faami baba an no foti duuɓi aɗa jooɗi
a dañani taniraɗo mi addanma oɗo nouvelle hannde aɗa fonno weltade wallahi aɗa haala yo awluɓe bawɗi pa boowal won ko poɗɗa idrade ko wona awluɓe sabreji ɓiɗɗo ko garɗan huufa ko noddiraɓe ngaranima ñagade moƴƴere Allah ñaagode woni fof ñagotta ñaagode kono ɗum no wona ñaagude ko mbaɗɗon ɗo ko wona ñaagude yo Allah rokku en tawede amin arande yonti ko ɗon kono ɗon idrade tani mo poɗɗa idade yiide e aduna ma eyyi ara mbiya sabareji mbattaki en hen ko an luwode sabareji e basuji hulluyo sabreji basu e sisu baba an so ɗimmi simi heen hunko ma machallah min mbeɗa luuya sabruji e basuji han mi ala haaju oɗo mettin hannde yimɓe fof ɗimmi welti tan ɗumma hannde ko weltare hannde haalanta kam pendam ko ɓuri ɗum ɗo wel mi sikannumi kay mbiyatan ko hannde ko indi kono hannde ko weltare ko arani alhamdulillah rabbil alamin ko mbatta ɗo ko gonduɗa haydara komi dari ɗo tan i ko daroɗa ɗaɗa woppi joom suudu ma nder suudu walla o haalnanima hokkey o haalni kam kay i joni noon mbeta weltaki hen mbiɗa welti kay beltiɗo no wayno mbaɗani ko pannoɗa duuɓi e kitali ne ari ko ni beltotoɗa nene ko hawre ɓerdam de metti ko mettini ɓerde ma tawi gong jiɗɗa nandi nen Jalika mon ummi e galle he joni noon hande jiimi Jalika en wonde gorko en fiji en jala comme si Haydara kewani comme si Haydara musanima te idde makko gasani taw moom omi yaade worɓe gueji tawi moom wonde worɓe an Jibril ko ɗum wonno komi dañƴo mette mina hulɓini kam ala fof ko hedde yam ko iwe yam komi andani foti ko foti no tew gertogal yalta yam ɗo ɗo gonni han an Jibril horo waɗ Jalika so yaade worɓe joni an hol haaju ma e Jalika yaay haajam haɗum wonde Jalika hol haaju ma e makko ha kay holko woni hakkude mon debbam ha Jalika ko debbam neni min Jalika rek jiɗimi chaque jour mo haalanma ɗum neni min sa yiɗi wallude mi a yahat gaddinama Jalika wona arti yi suudu mum wona yino dardartirta de mi haalninoma ko dardartowo e beddaji ayi ni tan wona mi haalnima original o ko joni dañƴa ɗum cukalel toksel nde ari ɗo ene nde ene heewi ne wi tef ayi kanko ko o ɓooyi ko dardartude an ɗum min ɗum bettanima e makko de ko an ɗum betti an mo funtanno kono Jalika yimɓe fof ne gandi ko ɓoyɗo yeyde hoore muɗum aha min wi ko mbaddata e makko ɗum ɗo kay ni an joni ni ɗum ɗo ko leso ma tahni ɓerde ma ɓeeɗo yaltude e makko han aɗa andi holko kalantumami wattu hakkille e hoore ma nde mbaɗa hen ndiyam Jibriru heɓoye debbo ma nana ko cowiɗo ni woni cukalel toksel ɓalloɗa ɗum momana ɗum reedu muɗum kalna ɗum ko weeli min ko ɗum mbimami ko heddi ko fof kecce aɗa daroɗo hen en aɗa wuuro aɗa lego ko mbaddata e Jalika an woppi Jalika neni saɗa haala won mowuji Jalika ele tan ɓerdam nde gonɗa ƴettuɗa ƴetta lamset walla paaka tan aɗa yuuɓa wadde de mande taƴ ko kalmi ko fof ko ɗum tan woodi di nani an yiiri yitere ma hannde wona ɓooyi haalandema caɗeɗe hannde kam a fawi hen yitere ma koni o woori ɗum ɗo ko tawɗo ɗum yaay Jalika il faut mi yama wallama il faut mi attirama e galle o wone sécurité yaay Jalika natti wonde sécurité yaay yaay Jalika yaata en dardarte Jalika handani ɗum yaay allahu akbar an gonduɗa ni ko yawade min gonduɗa ni ko yawade mi Jibril
min kalanta yo Jalika so arti ro fay war an kay ni dum do ni hande furi ko jiida ko ni hande el furi ni tawde an haggille ma yal pura yaltude makko halal Jalika so dardarti suudi yo dardar suudi yo yeey hoore makko hol haaju may makko o dardarti gila yiyan dum o kay mbiyata woni koy kontinde liggey fuddino kono o kay yimbe fo ne gandi ko dardarto wona yi hankal ko kalantude mami koy makko mbimi ya toppiro debbo ma goppana kam Jalika heboy ndir suudu balloda dum kalna dum ko weli momana dum reedu mudum ko cukalal toksel en ari hen joni anda en haydara ala haalnema wona haalin do mbida ko papier ji nani wona ko anbe puntar o ko dardarto nde o ari do nde ayi hay dara tawane makko tawda mo ko mo bira hawlaabi ala haalnema mbimi ya woppanam Jalika ndewa do joni pa er debbo makko dum mbimi te min Jibril mi wona gije hor fontomi ko bawlinta do yesa do hulbinami ada wi wonde ada wonde metti mbod sikka hunde fo ndeke ko de kecci Jalika woppu Jalika awa sentade o biddo goppa dum yaha tufu Jalika ana mala Imi aduna kumunyal wawi fof oduna ala joba rokita besngo tala rukima anje so hadi mamunyala ko jom yurmene woto nyo hebo woto ko idemo woto mone ngurna mako ala joba ko jom yurmene woto kemi aduna kumunyal wawi fof oduna ala joba rokita besngo tala rukima anje so hadi mamunyala ko jom yurmene min koy mi ronki famondirde esirabe min koy mi ronki yewtide jikirabe sabu mo besna